Koto wuri ça va? Nalaga? Narsude? Non koto wuri. Dawori? Ah, d'accord. Allez, on va suivre l'éducation humanitaire d'urgence. Allez, on va mis hande kadi den hewti ka koto wuri la fois dernière. En hidude mabbe, yewdude mabbe fi ko fewti kellal mabbe nga situation mabbe on. Donc haray den hewtiti ka mabbe ga kadi fi hiwrute golbe pour une nouvelle fois. Donc haray den hewtini be nelal gal nela den immorde partenaire be memben. Koto wuri awa joni senoro den ga. On y déplacement makon, ce n'est pas du tout facile. Donc ko ni o yarata ko ni o déplace roto e bangue den fo haray ko wadi sawi on a pensé à lui un des partenaires be memben. Haray hino do koto wuri kundo ko photo yum jullere ko do jodotoda sa hebi ka pusama e puse yaha jinda e alhaaliji di falte de yade nokku kala ko fante da yade hara jinda do nani donc haray ndaray ko honno do ko ni d'accord voilà donc da wala arde jodda do ok voilà donc voilà donc vous avez vu donc to haray na jindu hande kadi dasa koyden ara hande kadi koyde pade ala tawa tunintino to daway barade baro on dorme voilà hop là donc tu vois c'est comme ça ala do donc ya pousse do nabe da ka travaux jodda angi jama on don wonon don ala c'est comme ça donc pratiquement ko to wori do wata yewtude ko dum hatta be yewta do kongudi seeda ara ngandina non ko walitore fi o photo roulando ara ko partenaire be mengo ikurabe sengo États-Unis frère Alseni ara ko be walitore o photo roulando ara tippude ilanda ma do ara ko to wuri ko do be joroto be hebi ko pusabe wado be pusirte do ni ara be nawbe donc tay be jodi ke kadi on tino wawi wadde do freng on do no keli di kala hay tay be fala buzude be buzata do wi ara do c'est déjà immobile be lon kun buzata do kabe jodi do ara be wona do tanke be fala jodade do be jotto do ara ko sibe itti dum do pineje den wawa memminade fi pusugol be donc ara c'est un peu ça ara ko dum do mardo en ka fuddorde do holliten mako hendinen ko to wuri yani tinay jummo mabbe fatike babe mabbe fatike ala ko dow barkalla musidangal jamaaji hodo gon woni ko walliti ko to wure do e piiji buydo ton alhaaliji buyno ton ara ko dippude dum frère Alseni sengo États-Unis wallito ren o photo roulando bay be hiibe première vidéo mo wadan dem be on tawata vraiment kambe tibe holli ti lewingol jindu be don dum aray vraiment be wallitori en o photo roulando ara c'est comme ça ko tori d'accord vous avez vu wala ko no benanay ara benanay ko kala ko yewtete fi ko dum murado do donc c'est tout ça voilà vous avez vu voilà d'accord donc no watte dum non ko to wuri aray iden nelbe do kay nafakaji fi ko fewti sumaye ha hewti e ko ballitorom ka nafaka nani haray hino do bidon nebban ture o do ko saako sukkar haray do ko saako didi maro do saako didi maro e o saako basalle do haray dum do fo me hewtini on ko to wuri ayoti e walli gombe gabe ngure ga fino dum do waaw pourtude tambitorde on tele makka nafaka nani haray dum do ko maro e maafe fo no do haray dum do kadi ko wallitore dum do sonnabe haray ko mojobere sonnabe association des femmes AGA association des femmes AGA basée à Francfort haray dum ko Allemagne association des femmes AGA basée à Francfort haray ko be wallitore dum do kadi nani fi ko fewti dum do ha hewti dum do fu haray fi ko wallitoron ka nafaka nani haray ko sedduga mo nani ko to wuri dum be lo do ko frère Alseni États-Unis i ñaameteji do ko sonnabe wadbe mojobere association des femmes AGA jodi be sengo Francfort dum ko sengo Allemagne haray kambe wallide dum nani haray non no watti e dum kadi be yobini men do embere jawle haray ko men hendinaw fi ko betiron do ka defugol haray be yobini men do buluji temedde joy 500.000 do 100.000 200.000 300 400 500
ara dimbudi do kadi ko dimbudi do woni ko dowti o nyamete do dimbudi do dowti o nyamete do ara dum do fo ko sonnabe wontrambe sengo Francfort ko be woni ko walitore o nyamete do ayete de jawle do ara ko teddugale modo nan ara o velo do ko frère Asseni sengo États-Unis d'accord. Alors c'est un peu ça, merci infiniment, chers partenaires, nous kala kawnirdo me watani ko men jarnion di ko fewti balle den fo woni ko hewti ara me hewtini kadi hanu be ben hendade ara watani ke frère Asseni sengo États-Unis fi ko fewti ko fauteuil roulant on do les femmes basées l'association des femmes AGA basée à Francfort en Allemagne kambe kadi fi ko fewti on afaka do hawte de jawle do ara o weltanama on jarnama inchallah en arto e sa jaro yedi kadi inde assistance humanitaire d'urgence ko fewti golleji ko kadi wodi wadu ni ma sifani ko kala do ko mondiri de façon humanitaire donc kala ko ni don o weltanama on jarnama merci beaucoup au revoir.